أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده الذي لا يعرف حقيقته ولا يدرك مظنونه إلا هو وحده لا شريك له. ونصلي ونسلم على سر الكون والتكوين منبع فيوضات الحق ومقلج رحمته سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والختم والكتم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه. اعلم أن للإنس مشايخ وللجن مشايخ، وأما أحمد التجاني رضي الله عنه فهو شيخ الكل، إذ ما رفع المصطفى قدما إلا وضع أبو العباس أحمد التجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته، ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر وعمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين، رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين، الذين قال في حقهم تشيرنجاي بن عمر البابابي: رجال أجابوا شيخنا عندما دعا، أولئك حزب الله أهل الفضائل، وعى الله شبانا كهولا وشرخا معا جاهدوا في الله مع شيخنا عمر، فجزاهم الله عنا كل الخير. أما بعد أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية المودة والإخلاص، أولها رحمة ووسطها مغفرة وآخرها عتق من النار، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولبي، بندرابي الإسلام ينكوبي، bandiraɓe hettotoɓe yewtere men e télévision Jobbo TV international, min calmini on salminadu l'islam, min juurima on, min ñaaguima on duwaw e yaafuya, kadi min duwanima on. miɗen ñaago subhanahu wa ta'ala nde Allah waɗata en yarlaɓe yaafaɓe. en gardini e salminadu men taniraɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. en pawi hen taniraɓe mawlana al-mujahid alhaji Umar al-Futiy radiyallahu anhu. en pawi ɗum e jungo khalifa o hono ceerno Bashiru Muntaka Taha Cheikh Umar mo ganduɗa kañum wiyete amir al muminin. eɗen mbiya ceerno Bashiru Muntaka Taha yo Allah heddan en boko juuti, o ɓooya naftude l'islam, l'islam ɓooya naftorade mo gam barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. en juurima dendagal taniraɓe cheikh alhaji Umar al-Fouti ko ɗon ndewaten juuroɗen khadimu hadratil umariya ceerno Madana Muntaka Ahmad Muntaka Cheikh Umar. ɗon ndewaten juuroɗen musidɓe meɗen dendagal ɓesgu ceerno Bashiru Muntaka Taha gila e Cheikh Umar mo ceerno Bashiru Muntaka Taha ha e dendagal miñiraɓe mum kala kala calminama juurama beltanama. eɗen juuro dendagal ɓesgu jinnaɗo men ceerno Muntaka Taha, eɗen mbiya kamɓe kala yo Allah subhanahu wa ta'ala hokkuɓe sagoji mabɓe gam barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. ko adi foof so neɗɗo yettani sababu yettata Allah. eɗen jetta baniraɗo debbo moƴƴo tedduɗo tinniɗo dariɗo mo ganduɗa ko dariɗo e galle tanum, dariɗo wallodirede e kala moƴƴereji, biyeteɗo sokhna Aminata mo ceerno Bashiru Muntaka Taha. sokhna Ami, min calminima, min juurimama, min jippinima jipporgal ma, kadi min teddinima teddungal ma, kadi min duwanimama fodde darde ma nde Allah subhanahu wa ta'ala sembinta, nde Allah subhanahu wa ta'ala renata. bandiraɓe, so ɗum ɓenni en calmini en juurima dendagal ɓesgu cheikh alhaji Umar ɗo wawi wonde foof. ganden noon yewtere men nde innirɗen ad-durru saniya fi hayati rijalil umma, holko nde jofani en hande, holko yewtere nde jangtani en hande cimtol mawɓe meɗen ɓe ganduɗa cimtol mabɓe ine yooɗi, cimtol mabɓe ne feewi. holko addi noon hande, holko yewtere men hande toɗɗi ko simtude mo ganduɗa o kala kala ko kanko dañira, kala ko wooda wodra ko sababu nde makko. holi on mo ganduɗa wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassum wa sana'u
الروح والملك الملائك حوله للدين والدنيا به بشراه أون رسول الله صلى الله عليه وسلم بندرابي cimtol men hande gonɗen koye lewru nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gonɗen koye ñalawmaji jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Ahmad Shawqi wi en e qasida muɗum juɓɓuɗo o wi wulida alhuda falkainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u wa haalata ko jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde tawno nelaɗo Allah kañum woni peewal o wi gandede peewal jibinama holmbo jofani en ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko kewno ko noon e jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nden ma hitande e ndun ɗon lewru e on ɗon ñalawma so tawi en mbiyo en jangto ɗum so Allah jaaɓi kañum wonata cimtol men ha lewru mawlid ndi inchallahu timma ko ɗum woni ko cimtanten bandiraɓe ɓe cimtol men ko toon ruttoto so tawi lewru ndi maayoyi gartoyen e cimtol mawɓe men ko ganduɗa eɓe cimta ɗum eɓe jangguina en eɓe ballodira e meɗen to banggue diine men ɗum noon cimtaten ko giɗo mabɓe woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam giɗo cheikh alhaji Omar al Fouti giɗo Seydi alhaji Malik bun Uthman ɗum woni so tawi a daari tawde koye ngol ɗo cimtol gonɗen bandiraɓe mbaɗen mawlidaji men bandiraɓe ndenten e cuuɗi men ndenten e galleji men ndenten e sanoji men jangtoɗen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanko tan jari jangtade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni mo Allah totti ha yona wi Allah subhanahu wa ta'ala wimo beele yoni o wi Allah subhanahu wa ta'ala yoni Allah wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda oɗo sawfa ko haqiqatan ma joome hokke ha beleɗa an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono holko nelaɗo Allah jaabi o wi la arda an yakuna ummati wahidun fi ummati fi nnar wa wahidun fi ummati wa wahidun في أمتي من أمتي في النار نين لا الله صلى الله عليه وسلم جافدون لا أرضى وواحد من أمتي في النار نين لا الله صلى الله عليه وسلم ده الله ولا سوف يعطيك ربك فترضى ما جوم تتآن لا الله صلى الله عليه وسلم هام بلدا هام بلتدا وي كم كن لا الله مي ولتاك هاي هونde goto eleñolam ina nata jeygol sallallahu alayhi wa sallam on de woni mo ganduɗa kañum lewru muɗum dari ndun ɗon lewru noon almudo mum cheikh alhaji Omar al Fouti radiyallahu anhu woni Seydi alhaji Malik o wi wa amun thumma shahrun thumma yawmun ata fihi alhuda qarnu alquruni sururun في سرور وعيد دون أعياد العيون ربيع والثنا فيه شهير بعام الفيل يوما بعد نون ومولده به شرف وخير ففي التعظيم إنجاح الشجون الله أكبر ستوي أنداري نقول لكم نقول holko Seydi alhaji Malik jangini ɗo jangingol makko pop ko jangingol cheikh alhaji Omar al Fouti radiyallahu anhu cheikh alhaji Omar ene wiya e nder safinatu saada ngol ɗo jimol kala nde gadduɗen e nder mawlid ha lewru ndu maaya eɗen mbawi wonde addude manaji maggol eɗen mbawi addude firoji maggol taw lewru ndu maaya taw jimol ngol gasnani firede cheikh alhaji Omar o wi e nder safinatu saada omo haala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam وفي حمله آي وبشرى ونعمة ولادته والبعث خير ورحمة وإشاعت العادات إذ هي جمة بغاها بدين الله إذ هي دهمة فأشرقت الأرجاء وانقشع الكرب صلى الله عليه وسلم شيخ الحاج عمر ومهالنا إن ender safinatu saada jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo haalana en sowede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo haalana en nelede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗiɗo kawisaji ko kewi hen moƴƴereji kewɗi hen dendagal ko kewi hen ko cheikh alhaji Omar al Fouti o waɗi ɗum mana fofof koye jimol goto wadde ɗo ko joofiɗo ko ma mbiya Seydi alhaji Malik dendagal ko waɗi ko ikhilasu dhahab dendagal ko waɗi riyu dham'an o firata ko ngol ɗo jimol Seydi alhaji Malik gotol ko ɗum o firi e defte ɗeɗo ɗiɗi fof holko cheikh alhaji Omar al Fouti wi wi fa fi hamlihi ayun wa bushra wa ni'matun woni e sowede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni hen kawis ɗiɗo kawisaji noon
so tawi en mbi yo en limtuɗi bandiraɓe ko ɗo mbalaten kono noon ma en jubbi hen seeɗa caggal nde garɗen to wiyoyi kanko cheikh alhaji oumar al fouti ɗo wi wiladatuhu jibinede nelaɗo Allah woni hen kawisaji Allah ɗin ɗon kawisaji noon ko ɗin cheikh alhaji malik bun uthman almuda mum cheikh alhaji oumar al fouti ko ɗum o woni e jofanade en e ɗiɗo jime o wi en wa amun hitande jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wa amun thumma shahrun lewru jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam thumma yawmun e ñalawma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ata fihi lhuda qarnul quruni ata ari e ɗiɗo ñalawmaji ari e nduɗo lewru ari e ndeɗo hitande ko howo windere nde kala ko howo hohoɓe woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kañum wiyete peewal ata fihi lhuda ari hen peewal mo ganduɗa qarnul quruni kañum woni sayyidu sadat ko howo hohoɓe woni nelaɗo Allah muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bandiraɗo keɗiɗomi seydi alhaji malik wi rayu dham'an deftere makko wiyetende rayu dham'an omo haala nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi sururun fi sururin wa iidun duna ayadi l uyuni o wi bel wetto woni hitande nde o joofi e nder bel wetto mana woni sururun ɗimmo o joofi ko lewru jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fi sururin tataɓijo o joofi hen ko ñalawma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin wa iidun duna ayadi l uyuni o wi jibinede nelaɗo Allah hitande nde e lewru ndu e ñalawma on o wi ɗum ɗo foof sa rendini ɗum o wi wa iidun ma mbiya ko julde ko ñalawma mo ganduɗa arabeɓe kala ñalawma moƴƴo ñalawma belɗo ñalawma weltare eɓe cowara ɗum mana ɓe luɓo ñalawma julde ɓe innira ɗum on ɗon ñalawma o ñalawma jibinede nelaɗo Allah wa iidun ko julde nde ganduɗa duna ayadi l uyuni gaga julɗele yimɓeɓe woni julde korka e julde taski seydi alhaji malik omo haala yeeso o wi en rabi'un wathina o haalat ko rabi'ul awwal nduɗo lewru ndu gonɗen wathina o joofi ko ñalawma altine ñalawma mo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi aduna seydi alhaji malik wi rabi'un wathina fihi shahirun bi amil fil mana ko ñalawma ñiibi woni mana yawman ba'da nuni taw ina ɓenni caggal nde abrahata wiine heloyo suudu kaaba addi ñiibi muɗum caggal ɗum mana ko wiyete bi amil fili yawman ba'da nuni caggal ɗum duuɓi capanɗe joyyi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi aduna ɗum woni yawman ba'da nuni ɗum woni o joofi bi amil fil hitande ñiibi o joofi ɗiɗo capanɗe joyyi mana nun oɗo tongota ko capanɗe joyyi to banggue abajada seydi alhaji malik wi en wa mawliduhu jibinede nelaɗo Allah mawninde jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bihi sharafun woni hen teddungal mawninde jamma jibinede nelaɗo Allah wa khayrun woni hen moƴƴere o woni e mawninde jammaji jibinede nelaɗo Allah fa fi ta'dhimi injahu shujuni woni hen kumtal haaju aɗa jogui haajuji ma aɗa yiɗi humto mawnin jammaji jibinede nelaɗo Allah aɗa yiɗi dépense mawnin jammaji jibinede nelaɗo Allah aɗa yiɗi ɓesgu mawnin jammaji jibinede nelaɗo Allah aɗa yiɗi udditade aɗa yiɗi dañal mawnin jammaji jibinede nelaɗo Allah saabu woni he mawninde jammaji jibinede ne sayyiduna Muhammad injahu shujuni woni hen kumtal haajuji bandiraɓe eɗen gandi haajuji ɗi hande no mbayi hewde eɗen gandi hande goƴaji ɗi no mbayi hewde eɗen gandi tampereji ɗi hande no mbayi hewde ɗum woni so tawi a daari wadde mawninde jammaji jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni hen kumtal haajuji wadde tinnoɗen gurtinen mawninen jammaji jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni mbiɗen nane ɓe amil fiili yawman ba'da nuni hitande ñiibi ina ɓenni mana fodde capanɗe joyyi fodde mana duuɓi capanɗe joyyi caggal ɗum wi ko nden nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi aduna somi jumani ɗo wona balɗe yawman ba'da nuni
سيد الحاج مالك ويو إن مونين جماجي جبنيد نلادو الله شيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه ووي كانكو هوري مكو اندر سفينة السعادة ففي حمله آي وبشرى ونعمة ولادته والبعث خير ورحمة ودساداري ولادته خير ورحمة سيد الحاج مالك وي أودو خير نديدو موجيري نديدو يرميند الله هولكو فرددوم ووي في التعظيم إنجاح الشجوني وني مونين دي جماجي جبنيد نلادو الله كمتال هاجوجي كونو هولكو أدوري ومولده به شرف وخير أي أوتو خير مشيخ الحاج عمر جو في اندر سفينة السعادة سيد الحاج مالك ويغا وي اون خير كنيم حالة ان غا وي اون خير وني معنا وني خير موجره دانياتende e mawninde jammaji jibinede nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam annam didomi ko wadi ada mawnina jamma mawlid annana nahtafilu بمولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دائما وأبدا في كل وقت وفي كل مناسبة وعند كل فرصة يقع فيها فرح أو سرور أو نشاط ويزداد ذلك في شهر مولده وهو الربيع صلى الله عليه وسلم أنام دي دومي ɗum ɗo sa nani ko woni ko mofti e jammaji jibinede nelaɗo Allah aɗa hani mawninde ɗin ɗon jammaji enen noon eɗen denta eɗen mawnina jammaji nelaɗo Allah e duumade e ha cey e kala waktu e kala munasaba kala xew mo dañƴen mana e kala fursa mo dañƴen mo ganduɗa eɗen belto hen eɗen beyto hen eɗen cofta hen eɗen mawnina hen manten hen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina ɓeydo kadi e jammaji jibinede nelaɗo Allah woni jamma rabiul awwal e nduɗo lewru ndu gonɗen lewru nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wadde eɗen ɓeydo mawninde jammaji nelaɗo Allah fi yawmi mawlidihi e ñalawma jibinede nelaɗo Allah wa huwa al-ithnaini woni ñalawma altine mana mo ganduɗa ko hen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yi aduna bandiraɓe mo ganduɗa kañum woni ɓurɗo windere nde foof kala ko dañira ko sababude muɗum kala ko windere nde dañi e moƴƴere dañira ko sababude mum kala ko wodara ko sababude muɗum sonno wonano kañum hay hunde wodetake sonno wonano kañum hay hunde tagetake sonno wonano kañum hay hunde heɓetake sallallahu alayhi wa sallam wadde wala yasihhu lil aqili sellanta neɗɗo kaqqilɗo an yas'ala limadha tahtafiluna wiide neɗɗo kaqqilɗo onon kam ko wadi oɗon mbaɗa mawlid neɗɗo joguiɗo hakkille celluɗo hana namdade ngal ɗo namdal لأنه كأنه يقول نام دي دون قال نام دال اونون كام كو ودي اودون بادا مولد كو بدع نانغام كأنه يقول لماذا تفرحون بالنبي صلى الله عليه وسلم o way kono gonɗo e namdade onon kam ko waɗi oɗon beltoro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam وكأنه يقول لماذا يحصل عندكم هذا السرور وهذا الابتهاج بصاحب الإسراء والمعراج o way kono gonɗo e wiide onon kam holko waɗi oɗon daña nde ɗo weltare oɗon daña ngal ɗo coftal e mo ganduɗa kañum woni doyraɗo notoyi Allah subhanahu wa ta'ala thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayni aw adna oɗo dañɗo ngal ɗo teddungal dañɗo nde ɗo moƴƴere mbay o way kono gonɗo e wiide ko waɗi oɗon beltoro sababude oɗo o way kono biɗo onon kam ko waɗi oɗon belto e jammaji jibinede nelaɗo Allah o way kono biɗo ko waɗi oɗon belto e lewru nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam namdal makko ko ɗum nandata wadde ɗum ɗo فهل يصح أن يصدر هذا السؤال من مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله بلا إن سلنا ندو معنا كقيل بلا إن فتي أماد إمودم قال له نام دل ندو بيا وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله بلا قال له نام دل إن فتي أماد ندو هانا وندي namdal julɗo kaqqilɗo julɗo celluɗo julɗo mo ganduɗa ina timmi hakkille hana namdade beele nelaɗo Allah ngal ɗo namdal ko waɗi oɗon beltoro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam julɗo hana namdade ngal ɗo namdal bandiraɓe saabu holko waɗi li annahu su'alun baridun la yahtaju ila jawabin
ngal ɗon namdal ko namdal ɓuɓgal ngal ganduɗa ngal ma mbiya ngal hato jinani ni e jaabowol kono wa yakfi an yaqula al mas'ulu fi l jawab kono ina ni yona neɗɗo namdaɗo ngal ɗo namdal o jaabo o wiya ana أحتفل لأنني مسرور وفرح به صلى الله عليه وسلم وأنا مسرور وفرح به صلى الله عليه وسلم لأني محب له وأنا محب له لأني مؤمن وجاب نام دنقل ويأمن دند ود مولد النبي من بعد باشوجي أمن من دند وربي ريوبي موني فو وانا بانجي مودم ودي كونغول سيد الحاج مالك ويتا على عظموا ليل الولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول ألا عظموا ليل الولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول سيد الحاج مالك نبيه إيه مونيني جماجي جبني دنلادو الله صلى الله عليه وسلم ألا كونون عظموا مونيني جماجي ليل الولادة جماجي جبني دنلادو الله مونيني دم إذا لم يكن نحو الحرام عدول ستيو أونياكي فادي إكو هرمي مونيني جماجي نلادو الله هتو أونيو فادي إكو هرمي سنة مونيني يو مونيني معنى مونين قول جبنقول مونين قول غندو دانقول إنا هوري السنة كدون وني كو موبي من جمير نوئن كدون وني كو موبي من jangini en ko ɗum woni ko mawɓe men tindini en bandiraɓe wadde tinnoɗen so eɗen mawnina ɗiɗo jammaji fodde nelaɗo Allah no fotiri ni tinnoɗen ndenen sunna ndenen shari'atul islami ha timma tinnoɗen moƴƴinen fofof mbasen yuwede hay hunde e konngol ko neɗɗo julɗo ene yiya wiya ɗum ɗo ɗum mbaɗɗon moƴƴani ɗum woni seydi alhaji malik wi en ida lam yakun nahwa alharami udulu holko jofotoɗo so tawi oñaki faade eko harmi firti so tawi eɗen mawnina ɗin ɗon jammaji yo worɓe gon banggue rewɓe gona banggue seɗen mawnina ɗin ɗon jammaji tinnoɗen ko mbatten ko yo hoto yaltu sunna nelaɗo Allah ko mbatten ko hoto yaltu mana alqur'anul karim ko mbatten ko yo foffawo e alqur'ana taw kala jiiɗo ɗum ɗo wawa ñingde neɗɗo kam wiyata janngude qur'ana moƴƴani julde moƴƴani mantude nelaɗo Allah moƴƴani haalde jikkuji nelaɗo Allah moƴƴani julɗo hana wiide ni wadde min holko jaabotomi ana ahtafilu eɗen mbaɗa mawlid sabu li anni masrurun wa farihun bihi sabu mbeɗe weyti e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wa ana masrurun wa farihun bihi mbeɗe weyti e nelaɗo Allah li anni muhibbun lah sabu min mbeɗe yiɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wa anni muhibbun lahu li anni mu'min mbeɗe yiɗi nelaɗo Allah sabu komi gonɗinɗo Allah neɗɗo noon wiya ko yo yiɗ nelaɗo Allah o ɓuranma yumma o ɓuranma bamma o ɓuranma fittanuma wondu mana e becce ma o ɓuranma kala kala ma e aduna ko ɗum de woni ko jamireɗen e nelaɗo Allah wadde wiyoɓe mawlid ne harmi walla mbiya mawlid ko bida hoto mbaɗe moƴƴani yoɓe tinno ɓe ƴewto fimde mabɓe ɓe ƴewto imanu billahi mabɓe ɓe ƴewto yidde mabɓe e nelaɗo Allah holɗo tolni sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe lewru mawlidin nabi darima ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe foof yo jarlo en jaafo en dendagal yeɓoɓe en e jobbo TV international eɗen jafno bandiraɓe ɗeɗo balɗe ina wayno joguinoɗen ko probléme technique saabu en mbaɗi émission ngaji kewɗi ɗi ganduɗa émission ngaji ɗi foof ɗi battidaki yaltude foof wattidi ko bonde ɗum noon bandiraɓe ɓe jaɓana en gantu ko ɗum woni ko saabi waɗi ngal ɗo dawal kono wona sago men wona yidde men e so wonno sago nde jiɗɗen nde ɓe jiiɗi en gaddu émission foof taw eɗen mbawi addude émission mo julɓe ɓe ina beltoro ɗum noon jarloɗon jaafoɗon yo Allah waɗ en yarlaɓe yaafaɓe gonɗen koye lewru nelaɗo Allah jetten nelaɗo Allah manten nelaɗo Allah jangtoɗen jikkuji nelaɗo Allah jangguinen yimɓeɓe hol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde tawno ko fursa muɗum woodi koye occasion mum gonɗen wadde ɗo actualité holko woni ko jangtade nelaɗo Allah ɗum woni actualité sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon bandiraɓe jarloɗon jaafoɗon yo Allah waɗ en yarlaɓe yaafaɓe hay so tawi en gaddani émission kala ñalawma so Allah jaaɓi inchallah tawde eɗen jorti banggue technique o eɗen jorti fofof régli inchallahu taala émission ngaji ɗi pajjodirta so Allah jaaɓi ha lewru ndu maya inchallah ɗum noon jarloɗon jaafoɗon yo Allah waɗ en yarlaɓe yaafaɓe alhamdulillahi awalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin ko adi fo eɗen calmina eɗen juuro eɗen jetta ɓe ganduɗa ɓe ko ceerno baydi wondude Oumar ɓe gon technicien ji men hewɓe fewnande en hewɓe filmude en pewdana en film uji ɗi machallah eɗen jetta ɓe eɗen jarnoɓe ko noonne kay eɗen jetta yeɓoɓe en machallah ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe Paris wonɓe sen jiiɗi mbiyen wonɓe Europe ha wonɓe Asie wonɓe partout e aduna o foof wonɓe Amérique kala yeɓoɓe en e jobbo TV international kamɓe fo eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe
eɗen beltonoɓe eɗen mbiyaɓe yo Allah hokku en wattudnimo wuuri, Allah hokka en barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam. lakum minni lhubbu wa du'au dawman. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. musidɗo mon giɗo mon ceerno Ibrahima Jabel Camara, jeeyaɗo Guédé village, jooɗiɗo e Nouakchott, arno addande en ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko cimtol moƴƴuɓe men, cimtol mawɓe men, kono ngolɗo cimtol ko cimtol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, nde tawno kamɓe mawɓe men ɓen ɗon goni rontuɓe nelaɗo Allah. ɗum noon tawde ko lewru nelaɗo Allah dari, ko lewru nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kalten. bandiraɓe, lakum minni lhubbu wa du'au dawman. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.